Mais il y a un homme qui a été fait pour le gars. Pour Gimmi,
dagi de islam islam yami fi ren gol fi gollugo igol abahumba igol tamo yada e beydo kile wono beydo ko to an o gollata moja ko beydo kam e yahi o yaha har kanko o remata hasat molu jento gami yewtude fi ray on wono ray si o yahi kile o yada e bobon o remata si nyiri lutti o baba ko dum don me wiijo hande kadi kala bebe be fo yo jogo bi mabbe wala sengo ko benen e be beynaben e ma gaynu be beynu golbe ko benen e be woni do donc ko gessa sincere woni do hara ko dum woni to eno do messe nu balde be nguba ko en ko siwtu do wawata jotoki wawata hay jotoki donc wala hento ko kanko ne defude ko adda joni aissatu hento ba e be ngu yaguba on kadi adama huri e be be yida do foko be ngulame torsuto torsuto ay ay be aina marema ma awa Allah masallallahu alaihi wasallam merci beaucoup ara tigi tigi on hande ko alhaji cerno muhammad sadio ngo fanta me woni remande do ko rewi Allah jokki en dan men en o jama do fop do tiri do men do ni hande me de noti jaba ngol alhaji cerno sadio ngo fanta e hore ko rewi Allah jokki en dan o jama do fop ko mi woni jabande min al husaini ba mi si de ngey lamboro re kuti jalla torsuba Yeah.
Thank you.